Banndiraaɓe, caggal yettude Allah, ko juulde e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En njetti jinnaaɓe, kono kadi en njetti denndaangal seerenɓe halifaaɓe. En njetti denndaangal banndiraaɓe juulɓe. Banndiraaɓe, mbiɗen ko aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Wadde hannde en njooɗiima ɗo jonnde pulaagu e mbammbaagu, jonnde weltinde denndaangal banndiraaɓe fulɓe. Eɗen njaadi heen e bammbaaɗo meɗen mo hanki gila hannde araani. Ɗum noon bammbaaɗo meɗen, ɗiɗo gaaci belɗi ɗi nanaten. Ɗum noon Oumar Amadou, calmondira e banndiraaɓe ɓe. Eey, Sow Dieynaba Harouna, a jaaraama. Ko adii mi calmindira e banndiraaɓe he, mi waɗa ɓe kadi julmo wuuri. Banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, on calminaama no feewi, saɗi gonɗen needi e neetaare e newaare. Mi wii on kadi njuuli mo wuuri, oɗon njarlo, oɗon njaafo. Onon fof to mbaawɗon wonde e duuli baaba Adama. O ko giɗo mooɗon, sehil mon, kadi miñiraagel mooɗon heen, ɓinngel mon heen, baaɗiraagel mon heen, woni Oumar Amadou Kewle Buubu Juggal. To e leydi Mauritanie, nokku biyeteeɗo Tumbo Yaaji Booy, région de Seynibaby, commune de Gouray. Hannde miɗo ɗo jooɗdiiɗo e gorko e debbo pullo dimo daneejo. Alhamdulillahi rabbil alamin, tawi ko jontaaɗo no feewi, o woni Sow Dieynaba Harouna Deddi. Région de Seynibaby, mbinɗen commune de Gouray, e nokku biyeteeɗo Tumbu. Hannde ko minen ngari yewtidde e leñol ngol, nde wonnoo alhamdulillahi rabbil alamin, leñol ngol no foti jaarneede, ngol foti kadi yewteede. Sabu alhamdulillahi rabbil alamina, minen alaa ko min njogni leñol ngol so wonaa immaade min ndaro, min njoolta hujjaaji amen, min kaala ko min foti ko haalde e leñol, e sabu leñol ngol wonaa tan ko leñol banngol Allah waɗi. Tigi, machallah, waɗi fayida no feewi, salminaango maaɗa waɗi fayida. Denndaangal banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa kolli ina mbela ɗum walla gaaci ina mbela ɗumen hannde, ma keɓ heen weltaare haa no feewi. Kono jooni a fuɗɗiima haalande en hol gonɗo Oumar Amadou, kono so denndaangal banndiraaɓe ɓe naamndiima hol gonɗo Oumar Amadou, holko Oumar Amadou jaabotoo leñol ngol? Oumar Amadou Kewle Buubu Juggal, kam woni hannde jooɗiiɗo Dieynaba Harouna, ne huccite maɓɓe, ne huccite pulaagu he, ne huccite leñol he. Oumar Amadou Kewle Buubu Juggal jeyaa ko nokku biyeteeɗo Tumbo. Alhamdulillah, alaa ko woni darnde muɗum, alaa ko woni meccal muɗum, so wonaa nanngude hoddu mum walla gitaar muɗum, ne yiiloyo pulaagu, ne yewta pulaagu. Nde wonnoo neenam ene maama ene fof ko abbutunoo ɓiɓɓe fulɓe rimɓe. Tigi. Minen ngoni, alhamdulillahi rabbil alamin, daarogal pulaagu, kala ko ɓii pullo waɗi, waawi waɗde, walla ko so jamma ari ko waali haɓeede, minen darta subaka min mbaala, min mbiyata haaldude. Eey. Min nannganmaami ɗo noon ko 96, wiyaa ko Sow Saydu Sillirel, Canaraajo mo saɗaani kaake, kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kullu o suddiima leppi leydi yaadaani e gacce. Ɗum woni golle makko ɗe o golli, minen ne min ndadii, min ndarii, min cirwini, min penti oɗo morso, o maayataa, o majjataa, o yoolotaako. Sabu alhamdulillahi rabbil alamin, leydi ne waawi ñaamde neɗɗo haa laaɓa, haa heddoo ñalaaɗe muɗum, ñalaande waawaa yoolaade. Tigi, machallah, a waɗi fayida haa no feewi. Sa haali kadi Saydu Sillirel, en mbeltoto heen no feewi, nde wonnoo ko gorko baɗɗo golwole, kadi eɗen nganndi yontaaɓe heewɓe e nder leñol fulɓe ina ɗo ina mbaɗi golwole baɗɗe fayida haa no feewi. Sen limti kadi en njuumat. Kono sa huɗi Saydu Sillirel, denndaangal banndiraaɓe ina keɓa heen weltaare no feewi. Hono Haroun Demba Idi ina weltoro, hono Oumar Amadou Seybane ina weltoro, hono Idrissa Yero Sow ina weltoro, hono Abou De kadi ina weltoro. Ɗum noon hannde Oumar Amadou, to koɗanta en Sow Saydu Sillirel ɗo. Oumar Amadou, holto puɗɗiɗa yillaade e nder leyɗeele walla e nder leydi Sénégal? Alhamdulillahi rabbil alamin, Sow Dieynaba Harouna, mi yirliima ɗo e Sénégal. Tigi. Tigi rigi kadi mi yirliima e Mauritanie, mi yehi leydi Nioro, woni leydi Mali. Ko ɗe leyɗeele tati noon puɗɗiimi yaade taw. E Sénégal mi yehi ɗoon haa Fuuta, haa Jolof. Daara Jolof fof koye Sénégal jeyaa. Mi waawaa wiide mi limta nokkuuji ɗi njaami e nder Sénégal ɗi, sabu aɗi keewi, walla nokkuuji ɗi njaami e Mauritanie, walla nokkuuji ɗi njaami e Mali ɗi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, njiɗmi wiide noon ɓayde pulaagu ene heddii wuurde, Umar Awa mo Kewle ene heddii wuurde, wallahi Umar Awa mo Kewle yahat dartotaako, so wonaa alhamdulillahi Rabbil Alamina yolti hujja yiɗi yoltude e pulaagu, sabu njiɗmi kala to pulaagu woni, ɓii pullo to waawi won to mi tawee ɗoon. Kono kadi mi yejjitaani ngare mi gaande, mi salmondire ɓiɓɓe fulɓe suusɓe saasɓe dariiɓe. Ɓeen kebli kam nde ngaranmi Piindi TV arde yewtidde e Jeynaba Harouna Deddi Pullo Sow. O woni Ceerno Oumar Ba mo Hawre, Ceerno Oumar Ba mo Dakar, Seydi Ba Pullo. Kanko ɓoorni mo o wutte mo mbaɗi. Machallah. E kono mi yejjita naalanke jontaaɗo, on woni Maysouri Thiam mo Beelam Galle Fulɓe, o guitare mi jogii kanko hokki kam ɗum. Ene wondi e manager makko Siraji Sahib Ba e Saydou Alel Sow. Debbo ya Demba Touré mi yejjita ɗum, kanko waɗi dental biyetengal Oumar Amadou Kewle Boubou Djougal. Tata Allah fof omo waɗa heen ko alhamdulillahi rabbil alamin, ko Allah haaji o waɗa e junngo am. Ko pullo. Allah. E kono noon kadi mi yejjita gorko pullo daɗɗo Ayib o, o woni Abou Haroun, gorko Pointe-Noire Congo Brazzaville, kanko addi rokkude mi limaagu e Sénégal. Mi meeɗa yiɗirde. O noddi kam téléphone, o wi to ngonɗa, mbimi ari Bakel hannde, o wi Bakel ngonɗa, o wi rokki mi limaagu ga e konngol, sidi njaha galle ba, minen min toon dogguma. Mi acci toon ndimaagu hay ko mi naati Sénégal, mi noddi téléphone, mbimi Seydi, aan o anndaani e peeje mum naati Sénégal. O wi ndimaagu accu so tan, so mi arti njiɗmi ko ngara taw nder galle, rokki mi ndimaagu goɗɗo. Wallahi. Machallah. Ɓure e ñalɗi e ñalaare gonɗi e pulaagu gasa haa abada. Ɗum na laaɓi. Machallah, machallah. Dillinora en guitare o haa ɓooya seeɗa. Tigi, machallah, waɗi fayida haa no feewi. Ɗum ɗoon, denndaangal banndiraaɓe mbaɗa anndi hannde weltortooɓe kolli ina mbeltoo heen no feewi, hono no mbirunoɗen ni. Kono kadi, so en njooɗiima ɗo jonnde plateau, en njettat denndaangal banndiraaɓe meɗen weltortooɓe en kala e sahaa. So en mbii weltortooɓe en noon, ngaddotoɗen miijaade ko yiɗɓe meɗen e sehilaaɓe meɗen. Ɗum noon, Mamoudou Adama Diallo, gonɗo to Angers, tokara Mamoudou Diallo, Maître Diallo, salminaama, a juuraama. Denndaangal banndiraaɓe makko e sehilaaɓe makko, hono Samba Gella en, Oumar Ba en, wondude e Moussa Kalidou en, Moussa El Hadji en, e denndaangal banndiraaɓe. En njejjittaa noon Bari Moussa e joom suudu muɗum Jeewal Jam, hono Huley, e denndaangal banndiraaɓe ina ngannduɗaa hannde ina mbeltoroo gaaci ɗi haa no feewi. Kono Oumar Amadou, hannde eɗen nganndi mbammbaagu hannde heɓii nokku mo ngannduɗaa hannde en ngonaa waɗteeɓe présenté ko woni mbammbaagu. Kono hannde so tawii won ko kaalannoɗaa hakkunde mbammbaagu walla hakkunde fina tawa e mbammbaagu ko woni heen, holko kaalanta banndiraaɓe ɓe? Jaaraama Sow Dieynaba Harouna Didi. Nde wonnoo hakkunde pulaagu e mbammbaagu ko fina tawa, ñebbe e gawri puddu pulaagu e mbammbaagu tawda. Wiyaa ko labbo dikko pullo Samba, bammbaaɗo Demba Jalli ŋeere puƴƴi ndema e ngaynaaka. Bindugal eeri lahal baɗde sey mala suudu ma. Jalli ŋeere o, jalli ɗi ko nagge nge, ŋeere o ko ɓiɗɗo goro. Labbo dikko o noon ko labbo woni Hammadi, pullo o woni Samba, bammbaaɗo woni Demba, Samba woni gaynaako. Tigi. Hakkunde pulaagu e mbammbaagu ko huunde ɓooynde, min mi anndaa to fuɗɗi, aan a anndaa to haaɗata. Wallahi. E, so a fini a tawi yumma e maama e baama ene njaata heen fof no mbaɗa huunde, so a ɓuraani on ko abbo heen. Kadi mi haalama kadi hakkunde pulaagu e bammbaagu, Sow Dieynaba Harouna. Wonaa funte woni ɗoon, wonaa fenaande woni ɗoon. So funte woni walla fenaande woni tan no gasi haa laaɓi. Oumar Amadou Kewle en ngarta hawrude heen. Sabu Oumar Amadou Kewle e duuɓi heɓaani hay 23 timmuɗo walla 24 timmuɗo. Ko heewi yawti. Ko heewi yawti. So a yii noon, miɗen ngari, miɗen kawre, wona ñalaaɗo he, walla miɗen ngara, miɗen ndaarta ñalaaɗo o, en heen buubu arɗo galo, o amina galo, ene kunto galo, e kunto nguuro galo, tulko ñaama gacce galo, haa o cakkal, ñakkal, ñakki galo, suuɗi arɗo galo, ɗum to falaaɗo gaa e boɗeeji. Wallahi. Gal manngal, janndigal manngal, hakkotako daako saako. Goonga. So wattiima hele bara, bara ma sa ruutima haare ngaari, wata dase accude noon. Ɗum woni Samba Donde. Ɗum woni Samba. Machallah, jaambareeɓe. Mbo on witta ɓiɓɓe fulɓe, so Jeynaba Haroun, ne haani ɓe tinno, ɓe wombaɓe ne haani tinno. Sabu ken sattidiiɓe. Jaati. Ko min dewɓe abba ɗon. Haa jooni miɗen ngabbo on. Nde hitaande min mi ari galle bamma, albarka 13 ujunere. Mi immi Mauritanie, so mi naati Sénégal ko pulaagu. Hay amen jaaɗo France, kala to waawi wonde ko pulaagu yo faamu, aɓe waawa accir pulaagu o. Wallahi. Miɗen koyɗa fulɓe jamma e ñalawma. Min mbaawi tan kala ko heɓi jam yo pullo heɓ tan. Wallahi. Sabu so min kolti ko fulɓe, a wi mi jowtirma ba ko ɓorni mo wute mbammi. So min dañi nayi ko fulɓe. So min kaari ko pulaagu. So min jooɗi ko pulaagu. Sabu pulaagu way saari soofaani, mankaani. Kono noon, mono fof no waɗi, woodi darnde foti daranaade goɗɗo o. Goonga. Tinnooɗo o. Min Umar Amadou Kawri de nganndi mi anndaa goɗɗo. Mi wuurata hay mi maaya, caggal Allah, nelaaɗo mum, caggal pulaagu mum. Mi wonaa o, mi wiyata kadi mi seeranta fulɓe, alaa. Fulɓe fof poti am min. Wonaa mo ngastinata, wonaa mo askita, fulɓe fof poti am. Sabu bammbaaɗo ni, so no jogori maayde, fulɓe fof poti mum. Goonga. Tigi. So moro waɗi mon, moro waɗi kurɗe cariima, moro caakima, cuusi yelitiima, ɗi ñande ndimaagu jeegom ñande jokkollo ndimaagu o lattiniima jokkollo, tulliniima, arɗo araama, arani barinaama, ɓe naati kunaama e kunta jeegati, Allah yewru ɓe. So barmu watti jagguɗo maaɗon daas nde wulde boni de. Nde wolde boni, nde wolde haaɗi. Kono noon saɗa moolo, mooloɗa ko jaambaaro. Goonga. Saɗa ñaago, ñaaga dokko, sabu dokko o jooni ne feere kaɗo dogo ni sokko kella, Allah e mbiɗi mbeeɓaani, ko fof ɓe kalna haani lewo. Tigi, machallah. Ɗiɗo ɗo mbiɗi moolaade. Tigi, machallah, no waɗi fayida no feewi, min mbeltiima. Nde wonnoo ko kaalɗaa ko, ko huunde wonde fayida, wonnoo bammbaaɗo o hanki ngannduno-ɗen, hakkunde pullo e bammbaaɗo, ko bammbaaɗo wonnoo jahoowo jokkere enɗam. Waɗde bammbaaɗo ko ɗum ɗoon woni fina tawa muɗum, ko ɗum woni ko tawri jinnaaɓe muɗum, ko ɗum kadi woni ko tawruɗen wammbaaɓe meɗen. Kadi pullo haanaani yaade yaadaani e bammbaaɗo. Bammbaaɗo kadi haanaani yaade takkaaki pullo, nde wonnoo ko enɗam ɓooyɗam. Kadi ko ɗo tawɗen, ƴeewen tan jokkude ɗum, njonnen, peewnen. Nde wonnoo bammbaaɗo ko kañum waawi anndinde en hanki men, waawi kadi askinde en haa mbeltoɗen, kono kadi ko enen kadi mbaawata teddinde ɗum haa waawa teddude e jeese yimɓe. Ɗum noon, hakkunde pullo e bammbaaɗo ko huunde wonde fayida. Kono kadi so a haalii ɗo yontaaɓe ɓe, mi siftora ɗo Ramata Alpha Kahel, nde wonnoo on ɗon debbo pullo, machallah, ñaantimmi e wutte jooɗɗo, itti ɗum gila Paris, la France, addi haa ɗo e Dakar, mi yejjitta nden ɗon ñalaande. En calminii miñi ko hono Kadiata Alpha Kahel, wondude e Adam, Abou en, e denndaangal famille o, hay heen gooto en paltaaki. Kono kadi denndaangal banndiraaɓe fulɓe ina mbeltono ma. Abou Samba Killina woni haa to Angola, na salmin ma Oumar Amadou. Abou Samba Thiel. Abou Samba Thiel. De. De Abou Samba Thiel, mi salmitimaama no feewi. Sabu so jontaaɗo nelaaɗo yettini, sabu jontaaɗo wiima wonta haasida. So yiɗi yonteede a reeda wona geɗe nena. Pullo mo yahaani gooto, ñaamaani gooto, haalaani gooto, ñiŋaani. Dono waɗɗa abbe. E leetere ma yettiima Ba Oumar Amadou Kewri Buujuga, sabu ɗum tan woni darnde amen jamma ila ñalawma. So Bamba salmini pullo kay ne haani, so pullo ne salmini Bamba kay ne haani. E tigi, na jaati. Ɗum noon, machallah, mbaylana en mbaggu tan, ngadda mbaggu goɗɗo to nawtata fulɓe haa mbaawa weltaade. woni mbaggu worɓe, ayi, ko 96 ngonɗen naange. Ɗum woni Saydu dogata, Saydu hulata, Saydu ɗawata, Saydu yulata. So kaɗnaama noon Saydu Silli Yerel e jaamare e pulaagu ndeen, haa jooni jaamare ɓe ne keddi noon. So janaba hawno jooni jaamare ɓe ne keddi. Jaati. Kadi mi eto kadi miɗo yiɗi haaldude e ɓiɓɓe fulɓe he won ko njimmi kadi wasiyaade ɓe seeɗa. Bisimilla. Mbimi enen ɓiɓɓe fulɓe ngare njanngine ɓiɓɓe meɗen. So ɓe njanngi ko nde woni faandaare moƴƴere, ɓe njirlo heen, alhamdulillah rabbil alamin, Allah tawta ɓe nder heen. Sabu enen ɓiɓɓe fulɓe, alhamdulillah rabbil alamin, hannde alaa ken ngala. Eɗen njogii président ji, en njogii ministère uji, en njogii maire uji, en njogii partout. Kono haa jooni ɓe jannginde ɓe. Jaŋde nde noon wata ɓe njanngu tan kamɓe ne, haɓe keɓa huunde. Ɓe mbiya ko pooɗa tuubi kadi ko alaa e meɗen. Waawde ɗemɗe ɗe fof bonaani, so heɓi waawde ɗemɗe aduna Allah ɗe fof, kono ngal ma ngal, sabu leñol ko ɗemngal, so wuuri, ɗemngal ma wuuri, leñol ma wuuri, ɗemngal ma maayi, leñol ma maayi. Goonga. Ni ka alaa ko faɗɗi ni, ƴeew wutte ma o so Dieynaba Harouna. Timmi. Tigi, machallah. Tigi, machallah, waɗi fayida haa no feewi. Njanngen, njannginen. Nde wonno ko jaŋde, ko ganndal, ko famɗa suura, heewa lammina. Sen njanngi, en mbitti, en mbaawi, ko ɗum ɗoon ɓuri welde. Hannde, huunde ɓuraani welde, njiya bammbaaɗo taw ko omo hoɗa pulaagu, omo waawi ɗemngal makko, omo anndi fina tawa makko, kono kadi omo anndi ɗemngal tuubakiri walla ɗemɗe goɗɗe, omo waawi wittude heen, omo waawi kadi haalde heen, omo waawi jarfude heen, haa denndaangal banndiraaɓe ngannduɗaa nanata ɗemngal pulaar ina mbaawa naftoraade heen. Ɗum ɗoon waɗde ko huunde wonde fayida, machallah. Waɗde ndillinana en gitaar o tan, njeewta banndiraaɓe fulɓe. O morceau min mbii ɗo ko le 25 premier mois l'an 2016, Diaw Demba Samba Koor, gorko mo Ngaari Ñande Ndaana Siini. O morceau ko min e mawnam gooto wiye Ibrahima Amadou Kiwle, pencum leydi Mali. On abbi min haa Sabbal, wi ngare mi rokki on ñale. Jeen galle baabum. Mi tawi woɓɓe fulɓe, rew fulɓe, en mbetti leesɗe, en mbetta jeesɗe, en mbetta ni galle yaajata, joomum tan yaajata, ko heen taƴete. Wallaahi, ko yeeso joomum tan laaɓata. Mbimami, alhamdulillah rabbil alamin, so Dieynaba Haroun. Pulaagu alaa ko adii yiide, mbambaagu alaa ko adii yiide so wonaa pulaagu, pulaagu alaa ko adii yiide so wonaa mbambaagu ene wonde lawaagu. Kono noon mi salmini kinɗe ŋeeñɓe ɗi fof, hay gooto mi woppaani. Tigi, machallah. Mi salmini kinɗe pulaagu ɗi fof, hay gooto mi woppaani. Ay, alhamdulillah, hannde ene jogii naalankooɓe yimooɓe pulaar. Wayɓe heen no Baba Baydi Maal en, Abou Djouba en, miɗen keɗoo ɓe, miɗen ndaara ɓe ñande fof vidéo ji maɓɓe. Kadi miɗen mbelti heen sabu ko njimata koye pulaar, ɓe pinndata ko leñol ngol. Tigi. Ɓe ñaanta kadi ko leñol ngol. Min so min keɓii ballo min e leñol he, miɗen mbelti kadi miɗen mbelto e nder ɗum. Tigi. Sabu hay gooto waawaa ñaamde arsuku goɗɗo. Ɗum noon, tinondiren no feewi, njiɗondiren, korsondiren, sabu ken enɗam, ken jiiduɓe. Min hannde so mi heewi ene haalda e kuule ko fotaade haalde mum tan, mi mettina so susa ende mum kam, mi mettina, mi jogan ɗum yeeso ɓaleewo mir. Tigi. Fotaani wonde ni. Aha. Tigi, machallah, waɗi fayida haa no feewi. Oumar Amadou, hannde hol projet ji ma njogiɗa, nde wonno bambaɗo kam ne yiɗi kañum ne ɓeydaade, ne yiɗi yillaade, ne yiɗi kañum ne ɗaɓɓoyde ganndal leyɗeele goɗɗe. Hol anniyaaji ma ɗo ɗe duuɓi garooje, hol ko nganniɗa waɗde? Alhamdulillah rabbil alamina. Miɗo anndi kay. Anniyam min to ngonmi ɗo, ko goonga, miɗo yiɗi yirlaade e ɗeɗo leyɗeele Afrique de l'Ouest, kono kadi mi añaani yahde kadi Afrique centrale haa Europe, haa Asie. Kadi to njaami fof, njiɗmi ko tawdirde toon ɓiɓɓe fulɓe suusɓe, saasɓe, dariiɓe, haɓeteeɓe, ladde Allah yowrumbere. Haɓeteeɓe kadi yowtude hujjaaji mumen kadi e leñol he. Mbiɗa anniyi, mbiɗa yiɗi Allah noon anndi ko waɗata. No Allah wela waɗa jiyaaɓe mum. Yo Allah joofnu anniya o. Amin. Machallah. Neɗɗo waawi tan ko anniyaade. Yiɗde huunde, Allah noon heddi, e anndi kañum no waɗiranta joomum innama aajo. Wallaahi. Kono min pulaagu no welami, ko ɗum tawmi, ko ɗum tawrumi neenam e baamam. Ɗo noon Di Ifra, Hammadi Di Ifra Ƴella, Samba Yiɗe. Tigi, machallah. Noddi debbo pullo ciranaajo jontaaɗo Ba Hajja Samba Ifra leydi France, albarka nelɗo 60 euros. Immaade France arde Madina Gounass. Kono noon noddi rewɓe fulɓe jeeri haa ɓe ngonnaani pulaagu, ɓe mbaawaa yejjitde hay sahaa Allah gooto. Ba Maram Saydou Gesel Diallo Umbara Samba Kokoy Baarugo wali 85 mille uge 80 ujunere kanko cité wonno. Machallah, machallah, waɗi fayida no feewi. Ko kalɗa ko kadi ko goonga. Neɗɗo kam waawi tan ko anniyaade, ko joofata ko, ko Allah anndi. Yo Allah joofnu anniyaaji ɗi, haa mbaawa yottaade to ngannduɗaa wambaaɓe meɗen mawɓe. Nde wonnoo so a jooɗiima ɗo, aɗa siftinami hono Geele Danngaaro, aɗa siftinami hono Cambel Geɗa en, aɗa siftinami hono Sireyro Geelel en, hono Seydi Geɗa en, e denndaangal wambaaɓe ɓe ngannduɗaa, so nanngi kolli, denndaangal banndiraaɓe ina mbeltoo. Denndaangal fulɓe e kala keɗiiɗo ɓee ɗo, haa to woɗɓe nde wonnoo, kaalten tan ko bannge ganndal men, woɗɓe ne ngoodi haa heewi, kono kadi ɓeen ɗoon ko yimɓe ɓe kettotoɗen haa no waɗi fayida. Ɗum noon, waɗde so on njooɗiima ɗoon no siftina min ɓeen ɗoon. Kono kadi en calminat bammbaaɗo meɗen hono Samba Abou Sambuubu Juggal, nde wonnoo kañum ne en mbaddino ɗo plateau baɗɗo fayida, machallah, ko plateau mo ngannduɗaa haa jooni ko kalteteeɗo. Ɗum noon en calminii mo, en calminii denndaangal suddiiɓe makko, en calminii denndaangal banndiraaɓe fulɓe ɓe ngannduɗaa ina mbatta hakkille e yeewtere men. Waɗde mbayla mbaggu tan, mbeltiniraa ɗo fulɓe, mbaɗande hojomaaji men gasi haa laaɓi. Mbaynoroɗaa tan gootol. Ɗum woni laal 2004, Ba Geele Danngaaro wi ɗo ko Ba Siidi Tuulaani Amadou Toumani Buulo. Goonga. O ɗiɗi jiidi e yumma e baaba. Goonga. E kadi mi teddiniri ɗum kadi mawɓe wambaaɓe. Tigi. Mi teddiniri ɓe, mi salmini ɓe no feewi, mi ñaagi ɓe kadi yaafuya. Tigi. Minen caggal Allah, nelaɗo ɗum caggal mawɓe wambaaɓe. Goonga. Kono noon a haali ɗo gorko baytuɗo noon, Samba law ko boni ngari. Samba ko sehilam, Samba ko sehilam jaati. Samba Buubu Juggal, a nanngi ɗoon. Wallaahi. E min Oumar Amadou Kewle Buubu Juggal. Wallaahi. Gila nde gaskinɗaa kay nganndumi ko e famille he gooto. Ko denɗiraaɗo moƴƴo, ko mawniraaɗo tedduɗo. Kadi ko artiste international. E ɓiɓɓe fulɓe, kala ko mbammi heen ko fewnitaaki gooto e mooɗon walla ko fergitaa heen, mi ñaagiima on yaafuya. Kala noon ko feewi heen, immiɗen ko to Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o. Mbiɗo wasiyo on tan yo on tinondir no feewi. Enen en mbaawataa haɓde sabu ken enɗam gootam, ken duhol gootum. Ko enen njiidi yumma e baaba. Tigi. Min njiɗi mbaynoroɗaa noon ko Soh Saydi Silli Yerel mo nanngunoɗaa naane. Machallah. Ɗum noon, machallah. En ngarti e mbaggu worɓe, gorko cannaraajo saɗaani kaake o, kullu nafsin zaa'iqatul mawt, pullo o suddiima lebbi ɗo wonti daarol jurmingol. Tigi, machallah. Sabu ko bannooɗo ñaam golluuje mawɗe, ñalaaɗe mawɗe, ñalɗe ñallaaɗe, wallaahi gasata. Ndeysaan. Ko noon tan waɗde banndiraaɓe meɗen, hojomaaji meɗen ngarti haa ɗo. Kono kadi sen kaali bammbaaɗo men, Alassane ɓii Amadou Tukkal, en njejjittaa mo nde wonnoo kanko ne en ndewdina ñalɗi keewɗi, eɗen mbaddannoo jeewte baɗɗe fayida. Waɗde en calminii mo, en calminii denndaangal banndiraaɓe fulɓe. Abou Samba Thiely e denndaangal banndiraaɓe weltortooɓe hoddu, hono Idrissa Yero Sow en, Hono Haroun Demba Idi en, hono Oumar Amadou Seybani en, Deddi Bellel en, Amadou Demba Amadou Bellel en, denndaangal banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa ina mbeltoroo gaaci. En calminii ɗum. Wallahi, Ceerno Oumar Ba, mi salminii mo. Gonɗo to Yemmbal, ko gorko moƴƴo, baɗɗo fayida, machallah. Ɗum noon, banndiraaɓe, hojomaaji meɗen ngasi haa laaɓi, ko weli kadi yonata. Wadde en mbii banndiraaɓe ɓe, aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Wadde aadi meɗen e diŋiral pulaagu ko ñande wonde so gene ñaawi.